العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: الحالة الأولى: الجد مع صنف واحد من الإخوة. Ko ɗon. لهم في ذلك حالتان: واحد، أن لا يكون معه صاحب فرض، وحينئذ يخير الجد في الأحظ له من أمرين، هما مقاسمة الإخوة كأخ منهم، أو يأخذ ثلث جميع المال. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo nuli e meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, tabintin en e hoore makka, ƴettita en kan e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo no, yo Allah yurmin en, yurminan mo. O fuɗɗanino en dambugal fii soro mayɗo on e siɓɓe mayɗo on si ɓe ardii. Woni aljaddu ma al ikhwa. Neɗɗo maaya, acca soro mum. Tawi ben makko maayiino, o wondi e soro makko. O maaya, o acca soro makko, o acca kadi siɓɓe, neene gooto, baaba gootooɓe, maa ɗum baaba gootooɓe. Ko honno ɓee ɗoo ronirta mo jawdi ndin? En yewtiino wonde woɓɓe goo wi'i ko soro on tun jeyi jawdi ndin. Siɓɓe mayɗo on, neene gooto, baaba gootooɓe e baaba gootooɓe memataa e huunde. Wi'uɗen ko ɗum ɗon ɓuri jiccinde. Konngol goo wi'i ɓe sennday dey. Ko waɗi ka ɓattagol mayɗo on, soro on e siɓɓe ɓen hiɓe fota. Ko e ngol konngol ɗon wonɗen e détaillude ɗoo. O détail ɗoo ko e ngol konngol ɗon arata. Si en wi'i ɓe roniday, haray hiɓe jogii alhaaliiji ɗiɗi. Alhaali arano on, aljaddu ma'a sinfin wahidin min ikhwa, soro on arda, ara tawa ko noone gooto e siɓɓe ɓen woodi. Honi on noone gooto? O anndi ko imma hara siɓɓe ɓen, kamɓe e mayɗo on, ko ɓe neene gooto, baaba gooto. Ɗon ko noone goo. Maa hara ɓee ɗoo e mayɗo on ko ɓe baaba gooto tun, naa ɓe neene gooto. Ɗii ɗoo woni sinfuuji ɗin ɗiɗi. E wi'iino neene gootooɓe mayɗo on, hara ko ɓe neene gooto, naa ɓe baaba gooto, ɓen ɗon kan no fottana soro on raɗoto ɓen ɗon. Naa ɓen ɗon jooni, wonaa wolede fii mum. Jooni, ko heddanii en ko nooneeji ɗiɗi. Neene gooto, baaba gootooɓe ɓen e baaba gootooɓe ɓen. Jooni non, soro on ara tawa ko gooto e ɓee ɗoo woodi. Bi maanaa ko noone gooto. Si ko baaba gootooɓe, ko baaba gootooɓe tun. Si ko neene gootooɓe, ko neene gootooɓe tun. A neene gooto, baaba gootooɓe tun. Wonaa ɓee ɗoo ko ɓe neene gooto, baaba gooto, ɓee ɗoo ko ɓe baaba gooto. La. Ko gooto e nooneeji ɗin ɗiɗi. O wi'i, ɗon kadi no mari, ɗon kadi fahin alhaaliiji ɗiɗi. Jooni soro on ari, tawi siɓɓe mayɗo on ko ɓe neene gooto, baaba gootooɓe tun. Mayɗo on accaa baaba gootooɓe tun. Ko ɓe neene gooto, baaba gootooɓe ɗoo o acci. No mari alhaaliiji ɗiɗi. Alhaali arano on, hara ronoowo goɗɗo goo yeɗotooɗo alaa few. Maanaa ɗum mayɗo on, o accaa neene, o accaa pati, o accaa ɓiɗɗo debbo, o accaa taaniraawo debbo. O, si ko debbo maayi, o accaa kadi moodi. Si ko gorko maayi, o accaa ɓeyngu. Anndi ko ɓee ɗoo woni yeɗotooɓe, jogiiɓe geɓe. Tawa ɓee ɗoo hay gooto alaa. Jooni soro on ari, tawi siɓɓe mayɗo on, neene gooto, baaba gootooɓe ɓen, goɗɗo goo ronoowo alaa, sinaa kamɓe ɗon tun. Ɓe accidaama. Ko honno ɓe ronirta ndi jawdi? O wi'i, wa hina idin, on tumaati, si tawi ko nii wa'i, yani, la yakuna ma'ahum sahibu fardin, haala aldaa e ɓee ɗoo, yani, soro on e siɓɓe mayɗo on, hara jon farilla alaa, toɗɗanaaɗo geɓal alaa. Wa hina idin, on tumaati, yukhayyarul jaddu, soro on suɓinte, fil ahaddi lahu, ko ɓuri mo mawnande geɓal wo, min amrayni, immorde e piiji ɗiɗi. O ndaara ɗin piiji ɗiɗi, ko honto geɓal ngal ɓuri tekkude, o ƴetta ɗon. Ɗin ɗon piiji ɗiɗi, wa huma, ɗin ɗon piiji ɗiɗi, muqasamatul ikhwa ka akhin minhum. O senda kanko e siɓɓe mayɗo on, wa si tawi kan kadi ko o gooto e ɓen siɓɓe, wa si naa o soro, o ara o tawta ɓe, o wona, si tawi jooni ko neene gooto, baaba gooto, ɓe worɓe ɗiɗo, e neene gooto, baaba gooto, debbo gooto. Soro on ara, wa si tawi ko neene gooto, baaba gooto mayɗo on. O classé kanko e ɓeeɗa e gorko ɗon gootu. Ɓe sendida. Ɗon jooni ko worɓe ɗiɗo e jiwo o tawi. Kanka ɗo wattike ɗon. Jooni konte worɓe tato e jiwo. Jawdi ni fecce pecce jeɗɗi. Jiwo on ƴetta peccu ngootu. Kamɓe worɓe ɓen ɗon tato, ani neene gooto, baaba gooto ɓe mayɗo on ɓen ɗiɗo, e soro on, kamɓe ɗon tato, mo ɓe ƴetta ɗiɗi ɗiɗi. Woni jeego. So tawi ko ɗum ɗo ɓurata mo moƴƴande, o tawata ɓe ina heeyi. Ko on taanira hoyan, aree ɗo yandi, sende. Puufindiren sende. Aw, maa ɗum, ya'khudhu, o ƴetta thulutha jami'il maali, tataɓal jawdi ndin fuu. O inna, hey, min ko on paykoy, en kafata few, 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 few. Jooni, adani lan tataɓal jawdi ndin, un tiers, fecceendi pecce tati. Gootun kun addon jonno mi ɗo mi yaha, onon no gerɗon ton wo. Wonde taway ko ɗum ɓuri mo moƴƴande. Si ɓe ɗuuɗi, si ɓe ɓuri duubul makko laawi ɗiɗi, ɓe ɓuri wa makko laawi ɗiɗi, haray ko moƴƴani mo ko yo ƴettu un tiers o. Si tawii ɓe hewtaali duubul makko, ko ɓuri moƴƴude ko yo ɓe senndu. O wi, "Wa yansha'u an hadha at-takhyiri thalathu suwari." No yaltita, no sincoo, no fuɗɗa e ngol suɓingol ɗo mbaadiiji tati. Awwalan, an yakuna al-ahaddu lahu al-muqasamatu, ko nde tawata ko ɓurata e mawninde geɓal makko ngal ko yo o senndudu e maɓɓe. Wa dhalika, ɗum ɗon, idha kanat al-ikhwatu, si tawi siɓɓe ɓen laatike aqalla, ɓuri fanɗude, min mislayhi, e di yeru makko laawi ɗiɗi, duubul makko. Ka jaddin wa akhin, wa si jooni o ara o tawa ko neene gooto, baaba gooto, gorko pet. Wa ka jaddin wa ukhtin, ma o ara o tawa ko banndiraawo gooto woni. Wa ka jaddin wa ukhtayni, ma o ara tawa ko banndiraaɓe ɗiɗo woni. Wa ka jaddin wa akhin wa ukhtin, ɗon kadi ko non. Ka jaddin wa thalatha akhawat. Ani, no ɗon mbaadiiji jowi. Jaddun wa akhun, go'o. Jaddun wa ukhtun, ɗiɗi. Jaddun wa ukhtayni, tati. Jaddun wa thalathu akhawat, nayi. Jaddun wa akhun wa ukhtun, woni jowi. Ɗo ko ɓuri moƴƴande mo ko yo ɓe senndu. Adde misal. Jooni jawdi ndi ko 6 millions. Ko 6 millions mayɗo on acci. O acci soro makko Himo acci neene gooto, baaba gooto, gorko, pet. Si ɓe senndi, mo ɓe ko jelu heɓata? 3 millions. So ƴetti tataɓal jawdi, ko jelu heɓata? 2 millions. Ko honto ɓuri mawnande mo? Ka 3 millions. Ɗon o innay se ari sende yandi. Tawi so ari o tawi ko bandiraawo gooto pet, neene gooto, baaba gooto woodi. Ko 6 millions. Ko honno ɓe senndirta? Ko ɓe waɗi pecce tati. 6 millions divisé par 3, 2 millions. Bandiraawo on ƴetta on 2 millions. Kanko ƴetta 2 millions laawi ɗiɗi. Wona jelu? 4 millions. Si ɓe senndi, o hendoto 4 millions. So ƴetti tataɓal jawdi, o hendoto 2 millions. Ko honno ɓuri mawnude? Tayyib. So ari, o tawi ko ukhtaani, bandiraaɓe ɗiɗo. Si ɓe senndu, ko 6 millions divisé par 4. Ɓay jooni bandiraaɓe ɓen ɗiɗo, konti ɗiɗi, kanko ko e ɗiɗi, woni nayi. 6 millions divisé par 4, ko 1 million 500 ka. Kanko mo jogii 1 million 500 fois 2. Wona jelu? 3 millions. Kamɓe ɗa mo ɓen jogii 1 million 500, 1 million 500. Si tawi o ƴetti tataɓal, ɗo ko heɓi 3 millions. So o ƴetti tataɓal jawdi, ko jelu heɓata? 2 millions. Idan 3 millions no ɓuri 2 millions. Tayyib, so ari, o tawi ko akh wa ukht. Ko bandiraawo gorko e debbo. Si ɓe senndu, ko jelu ɓe senndirta, jelu ɓe senndata? Ko pecce joyi. 6 millions divisé par 5, hein? Ɗo machine on ɓe wallito en ka. Jooni 6 millions divisé par 5 ko 1 million 200. O 1 million 200 fois 2, 2 millions 400. Ɗon, si tawi ɓe senndu, o heɓay 2 millions 400. So o ƴetti tataɓal jawdi, ko 2 millions o ƴettata. No wayi o, on 400 ɗon no ɓeydi ɗon, o sooda e bireedi. O inna e sennde. Ko même chose, si tawi o ari, o tawi ko salasa akhawat. Woni salasa akhawat, e akhun wa ukhtun, ko gootum. Ɗon kadi so tawi ko bandiraaɓe tato, o watti e maɓɓe woni senden, jooni konti ɗon kadi ko joyi. Ɓay kamɓe ɗon tato, kanko ko e ɗiɗi. Ɗiɗi si wattama e tati woni joyi. Ko même chose o heɓata ko 2 millions 400. Ɗiɗo mbaadiiji jowi non, ko imposay o inna ko bee ɓe senda. Parce que ko ɗon ɓuri moƴƴande mo. Ba, yon tertine nga, ba, an yakuna thuluthul mali ahadda lahu min al muqasamati. Alhaali ɗin mo on, bee on, ko tawata tataɓal jawdi ndin, un tiers on, ko ɗon ɓuri fayande mo, ɓuri geɓal mawngal edi si ɓe senndu. Wa dhalika, ɗum ɗo, idha kana al ikhwa, ko si tawi siɓɓe ɓen, ɓe laatike akthara, hiɓe ɓuri ɗuuɗude min mislay al jadd, edi yeruɓe ɗiɗo jadd. Si tawi ɓe ɓuri duubul makko, haray ko ɓuri moƴƴande mo, ko yo ƴettu tataɓal jawdi, un tiers on. O wi ka haalikin neɗɗo maaya an jaddin o acca soro makko, wa khamsa akhawatin o acca bandiraaɓe njowo. Ɓen bandiraaɓe njowo, si tawi o senndidi e maɓɓe 6 millions on, ko 6 millions divisé par 7. 6 millions divisé par 7, haray ko heɓotoo kon, ƴetten ɗo 6 millions, 6 millions divisé par 7, ko 857 millions, ah, 857 142. So en ƴetti ɗum ɗon fois 2, ko 1 714 000. 1 714 000. Si tawi o ƴetti tataɓal jawdi, o ƴettay 2 millions. Idan ɗo, o jaɓataa ɓe senda. O enna ɓay si mi sendi ko 1 million 700 mi heɓata. Si tawi mi ƴetti tataɓal jawdi mi heɓay 2 millions. 2 millions ko ɗon ɓurani mi jooni, jonne lan geɓal an ngal. Itti e sikke si tawi jooni o taw ko worɓe tato. So wattike maɓɓe ɗon wona nayo. Jooni 6 millions divisé par 4, haray ko 1 million 500 o heɓata. Si o sendudu e maɓɓe, 1 million 500. Si o yeɗi tataɓal jawdi ndin, ko 2 millions. Maanaa no ɓe ɗuuɗiri o, ko non haray mo ɓe ko heɓata kon fanɗiri. Si ɓe ɗuuɗay tun, o inna, "Hey, jonne lan min ko an kon, tataɓal ngal, mi nannga laawol mi yaha." O wi, "Jiim, an yastawiya lahul amran," ko nde fotanta mo ɗin ɗo ndi ɗino. Tawa si ɓe sendu, e si o hendi tataɓal jawdi ndin fof no fota. Ɗum ɗo, wa dhalika idha kana al ikhwa mithlayhi tamaman. Ko si tawi hara siɓɓe ɓen, siɓɓe mayɗo no ko duubul soro on, duubul juste. O wi, "Ka halikin an jaddin wa akhawayn, wa ka halikin an jaddin wa arba akhawat." Si tawi soro on ari tawi ko neene gooto, baaba gooto, ɓe worɓe ɗiɗo. Ɗo si ɓe sendu, e so ƴetta tataɓal jawdi ndin no fota. Ɓay jooni wiyen ko 6 millions. Jooni o tawti ɓe ɗiɗo, o wattike e maɓɓe, kamɓe ɗiɗo woni ɓe tato. Haray ko 6 millions divisé par 3, mo bee ko jelu? 2 millions. Si o ƴetti tataɓal jawdi ndin, ɗon kadi fof ko 6 millions divisé par 3, ko 2 millions. So ari o tawi arba akhawat, banndiraaɓe nayo. Si banndiraaɓe nayo, ko konti worɓe ɗiɗo. Ɗon haray so wattike ɓen ɗo nayo ko jeego, haray ko e makko ɗen ɗiɗi wattike e nayi woni jeego. Haray ko 6 millions divisé par 6, jelu yaltata? Ko 1 million fois 2, ko 2 millions. Ko noon si tawi o tawi ko akhun e ukhtaani, ɗon kadi no fota. Akhun wa ukhtaan, o ari o tawti ɗon, akh e makko woni nayi, ukhtu ɓen ɗiɗo woni jeego, ɗon kadi no fota ter. Si ɓe sendu, ko 2 millions o heɓata. So ƴetti tataɓal jal, un tiers, ko 2 millions o heɓata. Ɗii ɗoo woni ka tawata ko alhaali arano on ni, ɗum ɗon woni ɗo ko kamɓe tun yeɗotooɗo alaa. Alhaali ɗimmo on, an yakuna ma'ahum sahibu fardin. Ko ɓe ara, soro on arda ɗa, neene gooto, baaba gooto, ɓe mayɗo on arda ɗa. Kono ɓe ara ɓe tawa no toon yeɗotooɗo kadi, ronidoowo e maɓɓe, jon geɓal. Wano hara ko gorko maayi, kono hara mo acci ɓeyngu. Maa himo acci neene. Maa himo acci ɓiɗɗo debbo. Maa ɓiɓɓe rewɓe ɗiɗo. Maa mo acci taaniraaɓe rewɓe. Maa mo acci pati. Maa ko debbo maayi, kono himo acci moodi. Ɓee ɗoo fof ko yeɗotooɓe. No waawi tawa ɓen yeɗotooɓe ɗon ɓe ɗuuɗa, hara ko gooto. O ƴetta e geɓal makko ngal, tawa ko lutti kon no waawi senndanaade, yaani ko lutti kon no ɓuri jeegaɓal. Ɗon haray soro on e ɓee siɓɓe mayɗo on, ɗon ko ɗum ɗon ɓe senndata. Ɗon kadi ndaarete telen tati. Inne soro on yo ndaar ɗon ka ɓuri moƴƴande mo wo. Imma ko yo senndudu e maɓɓe. Maa o ƴetta jeegaɓal jawdi ndin fow, un sixième. Maa ɗum ko lutti kon, jon geɓal ngal si jonnaama, kon ko lutti ɗon, o ƴetta tataɓal ɗum ɗon, ete sulusul baaqi. Ndaare ɗii ɗoo tati non, ko honto woni faveur makko on? Ka woni faveur makko, o ƴetta ɗon. No waawi tawa ɓe yeɗotooɓe hiɓe ɗuuɗi. Si ɓe jonnaama geɓe ɗen, jawdi ndin lannay few. Tawa soro on e neene gooto, baaba gooto e mayɗo on, hiɓe jooɗii, luttaali hay huunde. Honno watten ɗon? Soro on kañum perdata. Ɗo en farlanay mo jeegaɓal, un sixième. Mas'ala on waɗa awlu. Siɓɓe ɓen kañum ɓe yana, hara ɓe heɓaali. No waawi tawa ko luttoy kon, luttay seeɗa. Tawa ko lutti kon yonaa jeegaɓal, yonaa un sixième. Ko moitié un sixième. Ɗo kadi en timmintinnanay soro on, un sixième on, sudusu on, siɓɓe ɓen ɓe perda. No waawi tawa ko lutti kon ko un sixième pet, juste. Ɗon en jonna no tun soro on. Siɓɓe ɓen ɓe perda. Ɗiɗo alhaaliji tati ɗon siɓɓe ɓen kañum perda, yanay. Si luttaali hay fus, en farlanay, en créanay soro on un sixième, ɗum ko ɗuytangol ɓeya seeɗa. Mo ɓe ɗuytanay gokku, haa o heɓa un sixième ɗuytiiɗo, o jonne siɓɓe ɓe yana. Ko lutti kon ko moins d'un sixième. Ɗo kadi en timminanay soro on, si un sixième on, siɓɓe ɓen ɓe perda. Si ko un sixième pet lutti, jeegaɓal ngal, ko soro on hendotongal, ɓeeɗa ɓe perda. O wi ɗo, "Wal warithuna min ashabil furudi ma al jaddi wal ikhwa", rono ɓen joomiraaɓe geɓe farillaaji, ronidooɓe e soro on kañum e siɓɓe ɓen, ko ɓe njeego. Wa hum ɓen al ummu ko neene mayɗo on, wal jaddatu ma pati mayɗo on, wa zawjani ma resondiɓe ɓen ɗiɗo. Si ko gorko on maayi, hara mo acci ɓeyngu, si ko debbo maayi, mo acci moodi. Wal bintu e ɓiɗɗo debbo, wa ma ɓiɓɓe rewɓe buy, wa bintul ibni ma taaniraawo jiwo, ma taaniraaɓe jiwɓe. Ko ɓee ɗo tun. O wi, "Walil jaddi fi hadhihi al halati arba'u suwarin." Soro on e o alhaali ɗo, mo mari ɗo kadi mbaadiiji nayi. "La yanqusu fi jami'iha an sudusi", e ɗiɗo fof majji ɗuytantaako mo hendagol jeegaɓal, un sixième. Ko ɗum waɗi ka Rahbi o wi'i, "Wa taratan ya'khudhu sudusal mali wa laysa anhu nazilan bi hali." Wa taratan wonde ya'khudhu, soro on ƴettay sudusal mali, jeegaɓal jawdi ndin, wa laysa, laataaki anhu gayngal jeegaɓal, nazilan ko cippotooɗo gaani muɗum bi hali, alhaali wo alhaali. Idan, o wi, "Wahid, an tastaghriqa al furudu jami'a al mali fa yasqutu al ikhwatu wa yufradu lil jaddi sudusu wa yuzadu fi awli al mas'alati." Ko nde geɓe ɗen yoolata jawdi ndin fof, naɓa jawdi ndin fof, haray ɗo siɓɓe ɓen ɓe yani, ɓe perdi, kono en créana, en farlanay soro on jeegaɓal. Mas'ala o ɓeydo awlu, aslan hari o waɗi awlu. O ɓeyda non waggol awlu. O wi ka halikin an zawjin wa bintin wa binti ibnin wa ummin wa jaddin wa akhin shaqiqin. Wa si tawi jooni sonnaajo faato, o acca moodi makko, o acca ɓiɗɗo makko debbo gooto, o acca ɓiɗɗo debbo ɓii ɓiɗɗo gorko, ɗum woni taaniraawo debbo gooto, o acca yumma makko, o acca soro makko, o acca neene gooto, baaba gooto gorko. Fa masalatu min 12. Masala maɓɓe, lasli masala maɓɓe ko 12. Ɓay e moodibbo on no jogii nayaɓal, ɓiɗɗo debbo on no jogii feccere, ɓiɗɗo debbo ɓii ɓiɗɗo gorko no jogii jeegaɓal, yumma on no jogii jeegaɓal. Jooni jogii jeegaɓe ɗiɗi. Hiɗe fota, en ƴettay gootum. Ɗen jogii nayi, nayaɓal. Nayi e jeego hakkunde muɗum, hono ni hakkunde mum? Hein? Tawafuk. Idan, senden goɗɗo e hoore ɗiɗi. Wiyen 4 divisé par 2, yalta jelu? Hein? Yalta ɗiɗi, 2. 2 fois 6, 12. Ma innen 6 divisé par 2, yalta 3, 3 fois 4, 12. Idan asli maɓɓe, lasli maɓɓe on, masala maɓɓe on ko 12. Sen nden ɗon ndaare. E on 12, moodi makko no jogii tati. Ɓiɗɗo makko debbo on no jogii jeego. Ɓiɗɗo makko debbo, ɓiɗɗo gorko on no jogii ɗiɗi. Yumma makko no jogii ɗiɗi. Ɗiɗi yumma makko on e ɗiɗi taaniraawo makko kon woni nayi. Tawti jeego ɓiɗɗo makko debbo on woni 10. Si wattaama ɗon tati, moodi makko on woni 13. Aslan waɗi awlu, ɓeydike. Taw soro e neene gooto on wowlaaka fii mum. Jawdi ndin lanni. Hay ɗon yonanaali ɓe, hay ɗon ɗuytindira. Honno watten? Farlanen soro on jeegaɓal. Ɗiɗi. Watto e 13 woni jelu? 15. Ani masala on ko wannooɗo awlu, en ɓeydanii mo awlu on. Siɗɗo neene gooto, baaba gooto, on non faɗi. On anndi en wiino ko wiyetee awlu, ko senndetee kon tawa yonantaa senndanteeɓe ɓen. E hoore mo bee e maɓɓe no toɗɗanaa. Waɗen misal. En waɗi ɗo misal. Min na jooni mi ndaara ɗo, min na go'o, ɗiɗo, tato, nayo, njowo, njeego, njeɗɗo, njeetato, jeenayi, 10. Min na onon ɗo 10, ko on excellent ɓe. Onon ɗo ɗon faama darsu o moƴƴi. Donc mi jonni on ɗo 1 million. Senndee ɗi hakkunde mon foto. Pecce jelu ɗi watte? Pecce jelu, ko ɗum wiyetee aslu masala on. Pecce jelu? Pecce 10. Feccere bee ko jelu? 100 000. Honno awlu waɗi? Tun mi ndaarere min, ɓee ɗo, ɓee ɗo e ɓee ɗo kadi, ɓee ɗo kadi ko excellent. Bon, watte ɓee ɗo e mooɗon. Tan ɓeydinaali on mbuuɗi, fay ko 1 million. Min na ɓee ɗo kadi watte e mon, senndon foto. Jooni ko pecce jelu feccetee? Pecce 12. Adi pecce ɗen ɓeydike. Kono ko honɗum waɗi geɓal ngal? Jooni hara peccum bee ɗon ko jelu heɓata, jelu woni? Ko 80 000. Jooni peccum bee ko 80 000. O anndi en ñomitii ka mo bee seeɗa fii yo ɓee ɗo heɓu. Ɓay ɓe duwaaka faɗude. Onon e maɓɓe ɗon fota haqqe, puisque mi okki on min ni onon ɗo mo, ko ɓay ko on excellent, ko ɗum si mi jonni on ɗum. Min ni ɓee ɗo kadi ko ɓe excellent. On wiyata, "Non, non, non, jooni men senndi lan ni, c'est fini." La, ko yo on sennditu, fay on feccutu. Ko ni masala on arno, hari ko pecce 12. Bon, jooni noon, bee waɗe pecce 13. Jooni hari jawdi ndin fof, si tawii no jooni hara jawdi ndin ko 100 millions, maanaa ko 100 millions divisé par 12. Peccum bee ɗon ndaare, ɓee an jogii pecce jeego, ko ɗen ɗon milti on ko yalti ɗon kon laabi jeego. Oɗa ko tati, ɗum ɗon laabi tati. Ɗa ko, ɓeeɗa ko ɗiɗi, ɗiɗi, mo bee hen ɗon. Kono tawa jooni bee jawdi ndin fecce pecce 13. Ɗuyti jooni, mo bee ko muɗum ŋappitete seeɗa. Ɗum wiyetee awlu. Jooni noon ɗo, sen farli jooni innen ko 6 millions woni ko accanoo. Kanko on sonnaajo ko 6 millions o acci. Lasili on jooni ko 6 millions divisé par 12. Si 6 millions divisé ma par 12, hein? 500 000, 500 000. Maanaam ɗum jooni on 500 000, 500 000, moodibbo on no jogii tati, yani 500 000 laabi tati, 1 million 500. Jiwo makko on no jogii 500 000 laabi jeego, woni 3 millions. Yumma makko no jogii 500 000 laabi ɗiɗi, 1 million. Taanirahun makko no jogii 500 000 laabi ɗiɗi, 1 million. Tawi, kono si en waɗoyi ɗum, ɓurtoye. E hoore ko si en waɗi ɗum ɗon jooni, en wiɗa jooni oɗa 3 millions, woni ɓiɗɗo debbo on 3 millions. Watto e geɓal moodibbo on 1 million 500, woni 4 millions 500. Jooni, neene makko no jogii 1 million. Taaniraawo makko no jogii 1 million, woni 2 millions ka. Si 2 millions wattaama e 4 millions 500, woni 6 millions 500. Ele ko 6 millions. Jooni, ko honno warreten? Ta en senndu ɗi jooni, ta en senndu 6 millions on par 12. Jooni sennden mo par 13. Si en senndi jooni 6 millions, afwan. 6 millions divisé par 13, jooni ko yaltata ko 461 538, au lieu 500. Jooni noon ɗum ɗo ko ɗo, ɗum ɗo fois 6 ka jiwo on. Anndi hari ko 3 millions naane o heɓunoo, jooni ko 2 767 000 et poussière. En heefanii mo seeɗa. Innen ɗum ɗo kadi fois 3 ka moodibbo on. Anndi ko 1 million 500 o heɓunoo naane, jooni o jonni 1 384 615. O ɗuytanaama kan kadi seeɗa. Neene makko ko 1 million heɓunoo naane. Jooni ɗum ɗo fois 2. Jooni ko 929 096 000, 096. Ɓi jiwo on kadi ko waɗi ɗum. Yani mo be heefanaama seeɗa, kono ko selon no geɓal ngal ɗuuɗirnoo non, ko non ko heefaa kon ɗuuɗirta. No ngal fanɗiri o, ko non ko heefaa kon fanɗirta. Jooni non, anndi hay kamɓe lellaniiɓe, soro on, be o heɓa seeɗa. Jooni watten kanko kadi jeegaɓal. Jeegaɓal ngal 12 on ko ɗiɗi. Si ɗiɗi wattaama e 13, jooni wona 15. Jooni ko on 6 millions divisé par 15 jooni. Jooni ko 6 millions divisé par 15, jooni ko 400. Anndi jooni ɗo jiwo on no mari 400 fois 6. Jooni ko 2 millions 400. Hanaani ko 2 millions 700 e goɗɗum heɓunoo. Ɗoytike. Hein? Ko nii woni ɗum. Anndi ɗo jooni, ɓay mi ɓeydino ɗo ɗiɗo naane e hoore mum. Jooni artii mo ɓe heɓi jooni 80 000. Si mi ndaara kadi min ni, ɓeeɗa ɗiɗo kadi goy, ɓeeɗa kadi ko mumtasina, wattee ɓe e mon. Jooni ko pecce jelu senndetee? 14. Hanan ko 10 on arti senndeede. Mi ɓeyditi ɗon ɗiɗo, jooni woni fecca 1 million o fecca pecce 12. Si mi ɓeydi ɗon kadi goɗɗo, on woni ziyadatul awli. Mi ɓeydi awlu on. Jooni wonta 1 million on divisé par 14, jooni ko hen no gasa, ko yaltata ko 60 000. On faami? Ko ɗum ɗo wiyetee awlu. Jooni, soro on, kanko be o heɓa. Ɗon ko misal goo. O wi misal ɗimmal ngal, ba an yakuna alfadilu an alfurudi aqalla min assudusi. Ko tawata ko lutti kon ɓaawo geɓe ɗen timma jeegaɓal, maana ko feccere jeegaɓal. Wa hina idin yasqutu al ikhwa aydan, fahin ɗo kadi siɓɓe ɓen ɓe yanay. Wa yukammalu lil jaddi sudusuhu, soro on timminane jeegaɓal mum ngal en sixième on. Wa bidhalika takunu masala aila, ɗon masala on waɗay awlu, hari o wonali awlu, kono jooni o waɗay awlu. O waɗi misal ka halikatin an zawjin wa bintin wa binti ibnin wa jaddin wa akhin li abin. Si tawi jooni sonnaajo maayi, o acci moodi makko, o acci ɓiɗɗo makko debbo on, o acci ɓiɗɗo debbo ɓii ɓiɗɗo gorko, o acci soro makko, o acci ben makko, baaba gooto makko. Ɗo en wi'i ɓiɗɗo makko debbo on no jogii feccere jawdi. Moodi makko no jogii nayaɓal. Taanirahun makko jiwun kun no jogii jeegaɓal. Jooni jeegaɓal e nayaɓal, tawaafuqun hakkunde muɗum, ƴetten feccere oya, multiplier en oya, wona 12. E o 12 ɗo, jiwun kun, ɓiɗɗo makko debbo no jogii feccere, ɗum ko jeego. Taanirahun makko kun no jogii jeegaɓal, ɗum ko ɗiɗi, woni jeetati. Moodi makko no jogii nayaɓal, ɗum ko tati. Si tati wattaama e jeetati, wona 11. Si ittaama e 12, halluti gootum. Kono kun gootum ɗon na jeegaɓal non, ko feccere jeegaɓal. Ko yani aqalla min sudus. Ɗo ko yen ɓeydan e hoore kun ɗon kadi wa makkun jonnen soro on. Haray baaba gooto on o yahi o yoolike. En ɓeydan, si en ɓeydani ɗon soro on wa makkun, jooni, ko ɗiɗi kadi wona e watteede e hoore 11, wona jelu. Wona 13. Jooni masala on waɗi awlu, ɓay hari ko 12. Ɓeydoyke wontoy 13. Tayyib. Jim, an yakuna al baqi ba'da al furudi huwa as-sudusu faqat. Ko tawata ko lutti kon ɓaawo jon geɓe ɗen hendike, ko lutti kon ko jeegaɓal juste, pet. Wa hina idhin ya'khudhu al jaddu dhalika as-sudus al mutabaqiya. On tumaati soro on ƴetta ngal jeegaɓal luttungal ɗon o yaha laawol makko. On tumaati fahin siɓɓe ɓen haray ɓe yani. O wi, "Wa yasqutu al ikhwatu", siɓɓe ɓen ɓe yana. "Illa fi mas'alatin wahidatin", so wona mas'ala gooto pet ittintinna. Wa hiya al mas'ala al ma'rufa bil aqdariya, ko o mas'ala anndiraaɗo wi'egol al aqdariya. Fa innahum la yasqutuna, ɗo siɓɓe ɓen ɓe fukkataako, ɓe yanata. Wa mithalu hadhihi as-sura fi ghayri al aqdariya, sifa on ɗon mas'ala ka tawata ko jeegaɓal pet luttata, rana ka aqdariya, ka halikin an bintin wa binti ibnin wa jaddatin wa jaddin wa shaqiqin. Neɗɗo maaya, o acca ɓiɗɗo makko debbo, o acca ɓiɗɗo debbo mi ɓiɗɗo gorko, o acca pati makko, o acca soro, o acca neene gooto, baaba gooto gorko. Ɓiɗɗo makko debbo no jogi feccere jawdi. E taanirahum makko jiwun kun no jogi jeegaɓal. E pati makko no jogi jeegaɓal. Lasli masalan ko jeego. Jiwo makko on ƴettay tati. Ɗum woni feccere nden. Taaniraawo makko on ƴetta jeegaɓal, ɗum ko gootum, woni nayi. Pati makko ƴetta jeegaɓal, ɗum ko gootum, woni jowi. Lutti gootum, ko jeegaɓal ma. Ɗon ko soro woni ƴettude. Neene gooto, baaba gooto on yani. En faami ɗum ɗo ka. Jooni noon, hiɓe ittintini ɗo mas'ala gooto pet, wi'eteeɗo akdariya on. Al akdariya, Rahbi o wi, "Wa in tajid zawj", o wi, "Wal ukhtu la farda ma al jaddi laha fima ada mas'alatin kammalaha zawjun wa ummu wa huma tamamuha, fa'lam fa khayru ummatin allamuha. Tu'rafu ya sahi bil aqdariya, wa hiya bi an ta'rifaha hariya. Fa yufradu nisfu laha wa sudusu lah, hatta ta'ula bil furudi al mujmala. Thumma ya'udani ila al muqasama kama mada, fafhamhu washkur nazima." Tawi waɗen ɗon ɗo ka tableau, ko ɗon ɓurta laaɓude. Oɗo al akdariya, yani koko wuddi, no wi'e wuddugol. Si huunde wuddi, na ngudda nde hara okkata. Ko hara no laaɓuno, tuuninaama, jilli, trouble. Ko fii honɗum innana masala on ko tuuninɗo? Ko waɗi Zaid bun Thabit, hiɗen anndi fii anndugol no jawdi mayɗo senndirte, sahaabaaɓe ɓen fow ko Zaid bun Thabit ɓurno anndude. Kono o masala ɗo, fatwa makko mo waɗi on, tawi no luutondiri e règle ji ko wallini kon. Ɓe inni ni jillondiranii mo. Woɓɓe inni naa ɗum dey, ko ɓay o masala ɗo ko goɗɗo jeyeteeɗo, jeyaaɗo e Bani al Akdar. Leñol al Akdar, ko on heɓunoo o problème ɗo. Yani ma sonnaajo jeyaaɗo e ngol leñol, sonnaajo on maayi, acci moodi mum, acci e yumma mum, acci banndiraawo neene gooto, baaba gooto, acci soro mum. Ɓe inni ni hannde kadi ko masala on ko jeyaaɗo e ngol leñol ɗon. Jooni sen ari, O masala al-akdariya, al-akdariya, yani arkanuha, zawjun, zawjun wa ummu wa huma tamamuha. Yani, ukht, shin, jadd. Zawjun wa ummu wa huma tamamuha, fa'lam fa khayru ummatin allamuha. Tu'rafu ya sahibi, bil akdariya, wa hiya bi an ta'rifa hariya. Zawj, moodibbo debbo on ko jelu mari? Hein? Jelu o mari? Feccere, fii on ɗum o ƴettani feccere jawdi. Ɓay debbo on mara ɓiɗɗo, o ƴettani feccere. Yumma debbo on ƴetta jelu? Hein? Ƴetta tataɓal, sulus. Nde wonno ko ukhtu gooto woni ga. Far'u warisu ala, jomnel ikhwa ala. Ƴetta sulus. Ɗo, selon no janngirɗen non, ka banndiraawo ƴettata feccere jawdi. Est-ce que timma ɗo? No timmi, parce que far'u waris ala, e aslu warisun dhakar qarib ala, musharika ala, e mu'assibu ala. Idan jonne mo nisfu. Ko ɗum, fa yufradu nisfu laha, wa sudusu laha. Ɗo sen jonnaali, sen keranaali ɗo jaddu on ɗo jeegaɓal, o yanay, puisque d'ailleurs jawdi ndin lannino. Ɓay jooni, sen wi ko 6 millions wonno toon, oɗo ƴetti 3 millions, o ƴetti 3 millions. D'ailleurs hay oɗo 2 millions makko o heɓaali. Waɗino awnu gila neeɓi. Idan fii wota o yanu, waɗanen mo jeegaɓal. O ƴetta jeegaɓal. Ɓay en anndi o wiino, Rahbi wiino to, "Wa taratan ya'khudhu sudusal mali wa laysa anhu nazilan bi hali." Jooni waɗen ta'silul mas'ala o. En jogii ɗo jeego. Ɗen jogii ɗo ɗiɗi e ɗiɗi. Honno woni hakkunde majji? No fota, tamasul. Ƴetten oɗo, accen oɗo. En jogii tati, ɗen jogii jeego. Ko honno woni hakkunde majji? Tadakhul, no sori. Ƴetten jano on, accen taso ko. Idan jooni, o ɗiɗi no naati e nder jeego, o tati no naati e nder jeego. Ɗiɗi e ɗiɗi no fota, en ƴetti goɗɗo. Jooni, lasli masala on ko jeego. Jonne non mo be geɓal mum ɗo. E feccere jeego ko jelu? E tataɓal jeego ko jelu? Feccere jeego. Jeegaɓal jeego. Hawten ɗe ɗo. Si gootum wattama e tati, nayi. Si wattama ɗon ɗiɗi, jeego. Si wattama ɗon tati, jeenayi. Jooni yahi jeenayi. Ɓay yahi jeenayi, he jaddu on inni, he on fondi sama kala. Ka lasli min miɗo duwa wirnude o hara o heɓaali hay huunde. Inno miɗo kanko o ƴettay tati, min mi ƴetta gootum. O yahi kisan ka Nations Unies o wullitoyi. Ɓe inni jooni, jooni yo ɓe piitindir ɓe senda. Yo ɓe piitindir ɓe senda. Ɓe inni jooni, ƴetten o tati ɗo, watten ɗo gootum, innen on kafi, jooni on piitindiri sende, jooni woni nayi. Si gootum wattama e tati woni nayi. Jooni non honno ɓe sendirta? Lizzakari mithlu hazzil unsayayn. Gorko ƴettay geɓe rewɓe ɗiɗo. Maana muɗum jooni o nayi ɗo, ko'e maɓɓe ɗen ko tati. Ɓay jaddu on no jogii ko'e ɗiɗi, ukhtu no jogii hoore wootere. Na woni tati. Jooni nayi sendanta ko tati hara fuuja waɗaali. Fii en ittu o fuuja, Ko bee ƴetten ɗee ko'e ɗoo multiplier e awlu masala on. Ƴetten o 3, aggen e hoore 9 on, innen 3 fois 9, 27. Ok. Jooni non on anndi ɗoo hari ko kaaki njani, ko 20 000 ji, 20 000 ji ɓe marnoo. Jooni non en cewɗi ɗen waɗi 5000, 5000, billet 5000, 5000. Jooni haray ɗoo, kamo bee jogii ga billet gooto mo 20 000, bee ɗuytoo, bee ɗum nombre billet ji ɗin ɓeydoo. Kono ko woodunoo kon ko ɗum. Jooni innen ɗoo, mo bee ko mari kon en multiplier ɗoo. Innen ɗoo 3 fois 3, 9. 2 fois 3, 6. 4 fois 3, 12. Divisé par 3, 4. Jiwo on no jogii 4. O no jogii 4 fois 2, 8. Jooni anndi ɓe senndi jooni geɓal maɓɓe ngal, puisque ngal wontoyi 12, woni 12 billets. Ɗon no waawi sennanaade yimɓe tato, hara fuuja waɗaali. Kono ɓaynaaɓe fotay ɓe, oɗo ko ƴetti double ko oɗo ƴetti kon, oɗo ƴetta 4, oɗo ƴetta 4 ji ɗiɗi, woni 8. Si en mooɓindiri ɗiɗo jooni, ko ɗum ɗo yaltoyta. Si en wi jooni 4, 4 plus 8, 12, plus 6, 18, plus 7, hein? Ah, 8 et 4, 12, plus 6, 18, plus 9, 27. Donc, ko ngal ɗo wiyetee al akdariya. O anndi ɗo, ko ɗo tun yahi tawi ukhtu on yanaali. Kono si naa ɗum, si lellii tun ko oɗo duwa yande few, kono ɗo o yanaali. Jooni non si tawi hara ko ni addirɗen ɗo, e inni ɗo jooni zawj, bint, bint ibni, um, jadd, akhshi, akh shaqiq, yani. Zawju on ko jelu mari? Rubu li wujudi far'in warisi. Bintu on no jogii nisfu. Bintu ibnu no jogii sudus. Ummu no jogii sudus li wujudi far'in warisi. Ɓee ɗoo ko asibotooɓe. Baagi ko heddi ko. Jooni en geɓe ɗen, en jogii jeego e jeego no fota, ƴetten goɗɗo. Jooni ƴetti oo ɗoo. Ɗen jogii ɗiɗi e jeego no naatondiri. Oo ɗoo en accitii mo. Jooni lutti jeego e nayi. Jeego e nayi ko tawaafuq woni hakkunde muɗum ka, puisque oo ɗoo nayi e oo jeego, nayi sennataako e hoore jeego. Jeego sennataako e hoore nayi hara luttaali. Kono ɗi foppi ɗi jaɓi senndagol e hoore deux. Quatre, ça peut diviser par deux. Six men no jaɓa. Jooni sennde goɗɗo e majji e hoore deux, ko yalti kon ɗon multiplier e oya. Imme innen 4 divisé par 2 yalta 2 fois 6 ko 12 yaltata ka. Ok, jooni lasri masala on, jawdi ndi ko feccetee ko pecce 12. E nder ɗen pecce 12, moodibbo no jogii ɗon tati. Puisque ko 12 divisé par 4 ko 3 yaltata. Jiwo on no jogii ɗon feccere, maanaa 12 divisé par 2, 6. O no jogii 12 divisé par 6 ko 2 yaltata. 12 divisé par 6 ko 2 yaltata. Pittiden ɗiɗo ndaaren si tawi ɓee ɗon ɓay ɓe habbi ko tuma lutti o. Innen 2 plus 2, 4, plus 6, 10, plus 3. D'ailleurs, hay feƴƴitoyi. Ɓee ɗon non heɓaali. Ɓe wi ɗo jooni senndinen ɓe. Innen jooni an on a yehi, an on woni plus X ƴettiima. Oɗo jooni waɗanen mo sudus mas'ala on ɓeydo wadde awlu. Ɓeyden deux, hoore ɗo wontoya, wonta 15. Wa fa lidhalik ala, tazidul mas'alatu awla, ɓeyda wadde awlu. Ɗo siɗɗo on o yani, o heɓaali. Si tawi ko luttoy kon, hii, wonaali awlugoy, kono ko lutti kon, yona jeegaɓal. Wano o, misal on, o ɗo zawj, modibbo on, e bint, e bintul ibni, e jaddun, akh shaqiq. Ɗi karam men ɗo ɗi moƴƴa. Salli. Ɓe wallo en heɓen karam moƴƴa. Ɗo, ɗi ɗo, ɗi nawi, yoori. Joni, zawju on no jogi honɗum? No jogi rubu. Bintu on no jogi honɗum? Bintul ibni, sudus. Ɓe ɗo si lutti. Tayib. Joni, waɗen ta'silul mas'ala, ɗiɗi no naati e nder nayi. Nayi e jeego ko tawafu. Feccen oya, multiplier e nder oya, yalta 12. Nayaɓal mum ko tati. Feccere mum ko jeego. Jeegaɓal muɗum ko ɗiɗi. Hiɓɓindiren ɗiɗo, ɗiɗi, si wattama e jeego wona jeetati. Si wattama ɗon tati wona 11. Lutti honɗum? Lutti gootol. Kun gootol ɗon, ok. Kun gootol ɗon ko feccere jeegaɓal. Pise jeegaɓal ngal ko ɗiɗi. Joni noon ko gootol lutti. Kun noon ko feccere jeegaɓal. Joni, e wiyata joni yo jaddu on ƴettu ɗon ngo kun ɗon luttu kun. La, en timminanay mo sudusu on jeegaɓal ngal, voilà. Timminanay mo ɗo ɗiɗi. Masalan, waɗo e awlu wontoya honɗum? Wonta 13 ka. O ɗo yani. Ɗiɗo fuu e haray jaddu on kañum heɓay, akh on heɓata. Tayib, si e wi'i, hara ko lutti ko jeegaɓal juste. Innen jaddatu. Jaddatun bintu ibni. Bintu. Jaddun akh shaqiq. Jadda, pati on ko jelu mari? Pati ko jelu yoronata? Sudusu jeegaɓal. Bintul ibni, sudusu jeegaɓal. Bintu on, nis, ɓe ɗo no habbi ka. En jogii ɗiɗi, ɗiɗi no naata e nder jeego. Jeego, jeego no fota. Lasri masala on ko jeego ka. Jeegaɓal jeego. Jeegaɓal jeego. Feccere jeego. Hiɓɓindiren ɗum ɗo wona jelu. Jowi. Ko jelu lutti, ko jeegaɓal. Ko gootum kun ko jeegaɓal ma. Idan lutti jeegaɓal pet, oɗo hendike, oɗo yani. Si lutti jeegaɓal pet, ko jaddu on jeyi. Si lutti ko manki jeegaɓal, ko yo timminane. Si woni awlu lutti ala e fus, ko yo farlane jeegaɓal. Ɗiɗo mbaadiji tati, ko jaddu on heɓata, e akh siɓɓe ɓen ɓe yana. Jooni noon si tawi ko lutti kon no ɓuri jeegaɓal, ko buy lutti. Ɗon siɓɓe ɓen ɓe heɓay. Innen jooni, ummun, jaddun, akh, shaqiq. Oɗo ko sahibatu fardin. Ummu on no jogii jelu, sulus, tataɓal. Iza nasli masala min salasa wahid. Heddike ɗiɗi. No fota si ɓe sendu? Ko ɗon ɓe sendugol ɓuri moƴƴande mo, o hendagol tataɓal jawdi ma jeegaɓal jawdi ndin fu. Tataɓal ko lutti kon ma jeegaɓal jawdi ndin fu. Ɓay jooni, si ɓe sendi ɗo jooni, mo jogii wahid, wahid. Sen farli ko 3 millions ni. Neno ƴetti 1 million, lutti jelu, 2 millions. Sen wi tataɓal ko lutti. Hara ko on 2 millions ɗon divisé par trois. C'est moins d'1 million. Ka ɗo noon, si ɓe senndi, o henndoto 1 million. Si en wi'i ko jeegaɓal jawdi ndin fow, 3 millions, jeegaɓal mum ko jelu? Hein? Naam? 500 000, mumtaz. 3 millions, jeegaɓal mum ko jelu? Hein? Ceerno Haadi, 3 millions, jeegaɓal mum ko jelu? Hein? La ilaha illallah. Tayib, jooni wi 3 millions divisé par 6. Hein? 500 000. Ko 500 000. Idan, si en inni ko jeegaɓal jawdi ndin fof, ko 500 000 o heɓata. Si en wi tataɓal ko lutti kon, 2 millions divisé par 3, hein? 666 666 francs. O anndi ɗo ɓe senndugo o henndo 1 million, ko ɗum ɓuri moƴƴande mo. Edi so henndi tataɓal ko lutti, ma so henndi jeegaɓal jawdi ndin fof. Tawi si tawi en watti ɗo akh goɗɗo goo, jooni ɓe woni ɓe ɗiɗo. Jooni maanaam ko 3 millions wonno, neene o ƴetti 1 million, mum lutti 2 millions. 2 millions si senndaama hakkunde 3, ko 6 666 francs, 666 666 francs. Si ɓe senndi ko ɗum o heɓata. Si o ƴetti tataɓal ko lutti kon kadi ko ɗum. Ɗin ɗon ɗiɗi no ɓuri moƴƴande mo ƴettugol jeegaɓal jawdi ndin. Parce que jeegaɓal jawdi ndin ko 500 000. 666 000 ɓuri moƴƴude e ɗi 500 000 ka. Hein? Na? Aywa, sah, si tawii ɗo artii tun, haray wontoyay. Kono ko gootum wonta, puisque ɗo ko jeego wonata. Sah. Oɗo ƴetta gooto, luttoya joyi. Jooni maana jooni e wi'i, jooni ko 6 millions, oɗo ƴetti 1 million, lutti 5 millions. Si ɓe senndu, 5 millions divisé par 3, ko jelu yaltata? Hein? Ndaare ɗon ko machine ji. 1 666 666 francs. O anndi si ɓe senndi, ko ɗum ɗo o heɓata. Tawi si en ƴetti tataɓal ko lutti kon, ko gootum. Bon, si o ƴetti, ɗin ɗon ɗiɗi no fota. So o ƴetti jeegaɓal jawdi ndin fof, ko 1 million. Idan 1 666 666, ɗum ɗo ɓuri edi 1 million gooto. Ɗum ɗo, si ɓe senndu, so o ƴetti tataɓal ko lutti kon no fota. Kono si en monti oo ɗo jooni. Jooni adden jadda. Ɗum haray en alaa problème. Jadda tun. Si en addi oo ɗo jooni, ɗo, ko honɗum ɓuri moƴƴande mo? Ko ɓuri moƴƴande mo ko yo ɓe senndu. Parce que jooni haray 5 millions luttuɗo on, si ɓe senndi mo bee ko 2 500 000. So ƴetti tataɓal ɗum ko 1 666 666. So ƴetti jeegaɓal jawdi ndin fof ko 1 million. So ƴettu jeegaɓal jawdi ndin ko 1 million. So ƴettu tataɓal ko lutti kon ko 1 666 000. Si ɓe senndi, mo jogii 2 500 000, o innay ɗo obligé ko ɓe senndu. Donc ɗo, anndi ɗo mo suɓina hakkunde piiji tati. Yo ƴettu jeegaɓal jawdi ndin fof. Ma o ƴetta tataɓal ko luttiti kon. Ma o senndida e woodaɗo ɗon on kon ko lutti. Hay mo ndaarude ɗo, o yurno ɗa, o yurno ha, o ina, ko ɗo ɓuri geɓal ngal ɓuri mawnude. O wiya, "Hey, ko ɗo." Ɗo o taw ko senndugol ngol, ko ɗon ɓuri moƴƴande mo. Idan, Ko ni woni o alhaali ɗo. Jooni noon, sen addi mbaadiiji, hara ɓe ari tawa jon yeɗotooɗo alaa. Ɓe wi'i ɗon, si tawi yeɗotooɗo alaa, en ndaaranay soro on ko ɓuri moƴƴande mo wo. Hakkunde ɓe senndudugol e o yeɗagol tataɓal jawdi ndin fof. E wi'i ɓe senndugol ko ɗum ɓuri moƴƴande mo si tawi ɓe timmaali, ɓe ɓuraali duubul makko. E wi'i ɗum no ara mbaadiiji joyi. So woni jaddun e akh. Wi'de no masala ko 6 millions, ko ɓe senndu mo ɓe ɓa 3 millions, 3 millions. So o ƴetti tataɓal jawdi ndin fof, ko 2 millions o ƴettata. Jaddun, ukhtun. Ɗo 6 millions o, o henndoto 4 millions si ɓe senndu. So o ƴetti tataɓal muɗum, ko 2 millions. Jaddun, ukhtun, ukhtun. Ɗo e ɗo ko gootum. Si ɓe senndu, o ƴettay 3 millions. Si o ƴettu tataɓal jawdi ndin, ko 2 millions. Jaddun, akhun, ukhtun. O e ɗo jadd, ukht, ukht. Ɗiɗo no fota. Ɗiɗo no fota. Ɗo si ɓe senndu jooni 6 millions on, ko 6 millions divisé par 5. Si o ɗo ko ɗiɗi, o ko ɗiɗi, woni nayi, o ko gootum, woni joyi. 6 millions divisé par 5, en wiino ko 1 million 200 ka. 1 million 200 fois 2. Fois 2, wona 2 millions 400. O ɗo kadi 2 millions 400, o ɗo 1 million 200. Ɗo kadi ko même chose, puisque ɗo o ɗo ko ɗiɗo, ɗiɗi, tati, nayi, jowi. Ko même chose, 6 millions divisé par 5, 1 million 200 fois 2, 1 million 400. Fof e mum no ɓuri, si ɓe senndu, no ɓuri so ƴetti tataɓal jawdi ndi. Amma si tawi noon ɓe ɓeydike ɗo, ɓe woni double makko, beru double pet. Ɗum sa waɗi ɗo akh gooto, a ɓeydi ɗo. Yoni hino akh, akh, jadd. Ɗo no fota ɓe senndugol e o ƴettugol tataɓal jawdi. Puisque si ɓe senndu 6 millions on divisé par 3, 2 millions, 2 millions. Si en ƴetti tataɓal 6 millions, ko 2 millions. E mbaadi ndi ɗo kadi, jooni jaddun, akhun, ukhtun, ukhtun. Ɗo kadi no fota. Puisque ko, so en wi jooni 6 millions divisé par 6, ɓay ɗiɗi e ɗiɗi woni nayi, jowi, jeego. 6 millions divisé par 6, ko 1 million yalta, fois 2, 2 millions. Tataɓal 6 millions ko 2 millions. So en ƴetti ɗo kadi, afwan, jaddun, so en addi ukhtuɓe nayo. Ukht, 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 ukht. Ɓee ɗo kadi fof ko jeego, puisque ɓee ɗo nayo, si ɗiɗo wattike ɗon woni jeego, ɗiɗo ko gooto. Si ɓe ɓeydike, ɓe ɓurii ɗo, ko fanɗi o, si goɗɗo wattike ɗo, haray ko ɓuri moƴƴande mo ko ƴetta tataɓal jawdi ndi. Puisque ɗo, si en watti ɗo jooni kadi akh goɗɗo goo, woni ɓe nayo. 6 millions divisé par 4, ko 1 million 500. So ƴetti tataɓal jawdi ndin, ko 2 millions. 2 millions ɓuri 1 million 500. Si no ɓe ɗuuɗiri o, ko noon geɓe ɗen fanɗiri ɗon, ko ɗon o insistata wonde be kanko hendo kum makko kum waynondire. Hein? La Allah. So en darto ɗo ka. Fii babul jaddi wal ikhwa, masalaji ɗin no ɗuuɗi, en aroyay ɗo. Ko noon e goɗɗo e siɓɓe ɓen ardi e soro. On noon e goɗɗo. Maa baaba gooto ɓe tun. Maa hara ko neene gooto baaba gooto ɓe tun. Jilla. Ɓee ɗoo ko ɓe neene gooto baaba gooto. Ɓee ɗoo ko ɓe baaba gooto. La. Ko sinfu gooto ari, ko ɗum woni ko ɗumande. Jooni en aroyay e darsu men aroowo, tawa soro on ara, tawa hino ɗoo neene gooto baaba gooto e mayɗo on. E hino ɗoo kadi baaba gooto. Si ardii non ko honno wattee? Hiɗen anndi neene gooto baaba gooto wirnay baaba gooto tun. Kono si tawii neene gooto baaba gooto ɓen ɓe ɗuuɗaa, ɓe yonaa, ɓe ɓuraa duubul soro on, honɗum neene gooto baaba gooto ɓen watta? Ko yooɓagol baaba gooto ɓen. Hiɓe anndi koy geɓal ko ɓen ɗon heɓoyi kon, ɓe jattitay ngal, kono ɓe yaada e maɓɓe. Ɓe inna jooni, awa hiɗen yahude rona koto men kaariijo. Menen ko men neene gooto baaba gooto, masalan ko gooto tun, gorko, neene gooto baaba gooto. Kono baaba gooto gorko kadi no woodi. Soro no woodi. Ko ɓee ɗoo tun woni ronooɓe ɓen. Si ɓe fokkitii ka senndetee ɗon, neene gooto baaba gooto ko honɗum watta? O inna baaba gooto on, "Seenoɗen, an kadi ko baaba gooto maaɗa. Ɓay." Ko yo wallito mo. Ɓe hewtoya, ɓe hewtay soro on hayno baaba gooto ina, "Hee, ɗoo ko ƴoyre, ko janfani." Puisque ɓe ara jooni ɓe senda pecce tati. Si ɓe sendi pecce tati, ina jooni ko 6 millions, ɓe senda pecce tati fotayɗe. Mo bee 2 millions, 2 millions. Soro on ƴetta 2 millions mum yaha. Baaba gooto on ƴetta 2 millions. Neene gooto baaba gooto on ƴetta 2 millions. Si soro on fokkiti yawgol, neene gooto baaba gooto on inna baaba gooto jooni arii ɗoo. Honto fokkutuɗaa? Addii ɗoo. O jaɓa 2 millions e juuɗe makko. O inna min ko mi addirno ma, ko fii haɓugol o mawɗo ɗoo. Min ɓay jooni non a walli lan haa en ɗuyti geɓal mawɗo on. Geɓal maa ngal ko min jeyi, mi wirnete. O ƴetta ngal, 2 millions on watta e 2 millions makko, woni 4 millions. So o accuno mo ton o ari, kanko e soro on ko ɓe sendu non e hakkunde. Hara mo weno ko 3 millions, 3 millions. Hein? Ko ɗum wiyetee mo adda e janngoya e masala on yeeso, inchallah. Mi torike Allah subhanahu wa taala yo Allah faami en ka diina faamu selluɗo. O arsika en kadi gollitirgol ko faamuɗen kon. O jaɓana en kadi ko wonɗen e gollude kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihil amin. Woodi lande e muɗum seeɗa. No woodi ko jilɓi. Taban o masala ndondi, wonaa ko weli fii. Fiqhu on fow, ko o parti ɗo ɓuri sattude. Kala dambude fiqhu ɗen, alaa ko satti waɗi ɗum. Ko waɗi dambude fiqhu ruttuɗen fof, hiɗa waawde faamude hara wata calcul fes. Hara anndaa 1 plus 2 ko 3. Hara anndaa few. Kono faama, si ko ka nika, si ko ka buyu, si ko ka ɗuma. Kono ɗo, no hatonjini e anndugol calcul. So on tigi wata calcul, kara ko faamita ɗo. Ɓay ko masalaaji en aroyay taway ko be calcul ji juutuɗi. Ɗum haray kono sen wakkilike tun, wooday ko faamude. Ma la yudraku kulluhu, la yutraku julluhu. Ka. Ras landal alaa ne? Eey. Ko honde neene gooto baaba gooto ɓen fadata soro on tun heɓa? Ko honde? Hombo wawi, woodi mantiro ɗum? Taway neene gooto baaba gooto ɓen kamɓe ɓe faɗay, kono soro on faɗata. Ko honno ɗum woni? No woodi mbaadi tati. Addane ɗum gooto. Masala ko si tawi heɓude solution ko. Masala goo, ko si tawii ko lutti kon ɓaawo joomiraaɓe farillaaji ɓen ƴettii farillaaji mun ɗin, tawa ko lutti ko nder jeegaɓal pet, jeegaɓal jawdi. Ɗum ko feccere jeegaɓal. Ɗum ko feccere jeegaɓal. Wano ɗon, haray ngal jeegaɓal ɗon ko soro on ƴetta ngal yaha. Maa hara ko lutti kon timmaa jeegaɓal ngal. Ko feccere jeegaɓal. Ɗon ko yen farlan mo jeegaɓal timmina nden feccere ɗon, masala waɗa e awno. Ko henndo. Ɗon hara nen gooto makko ko toɓɓe ɓe lutti mbaadi wootiri. Voilà, si tawii geɓe ɗen ƴetti jawdi ndin fow, ɗon en créanay soro on jeegaɓal. Masala o aslan o waɗi awno. O ɓeyda non waɗde awno. Hari no lelni, ɓeyda lelnugol. Puisque ko ko lelni haa gayni hakkunde jeyɓe sendi ɓen, woɓɓe goo kadi adda watta ɗon kadi. Inna o ɓeeɗo kadi ko heefe fayi waɗano oɗo. Ko ɗum ziyadatul awli awla. Tayyib. No ittintinna e ɗum ɗon masala gooto. Hombo woni o? Afdal. Afdal. Tawa lellay few. Kono ɗon, neene gooto baaba gooto ɓen, ɓe yanta. Masala on. Hein? Al-afdaliya. Al-afdaliya. Ma hiya arkanuha? Zawjun wa ummun. Zawjun wa ummun. Wa huma. Man huma? Jaddu. Jaddu wal ukht. Imma shaqiq aw li ab. والأخت لا فرض مع الجد لها فيما عدا مسألة كملها زوج وأم وهما تمامها، فاعلم فخير أمة علامها. تعرف يا صاحب بالأفضلية، وهي بأن تعرفها حرية، فيفرض النصف لها والسدس له، حتى تعود بالفروض المجملة، ثم يعودان إلى المقاسمة كما مضى، فاحفظه واشكر ناظمه. طيب، على كبير الوقت، وجزاكم الله خيرا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.